Sénégal, mon pays, oh Sénégal. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam, en calmani bandiraɓe ɓe wonɓe ɗo e nder leydi men Sénégal e wonɓe caggal leydi Sénégal. En min calminima aussi an musidɗo tedduɗo Alhaji Omar Doro Kume sehil gila hanki a salminama, a juurama, a yettama e golle ma de mbaɗata. En juurima bandiraɓe noon surtout hilifaɓe meɗen diine, galleji men diine ɗi pop eɗen ɓe calmina, eɗen ɓe juuro e lewru korko teddundu, eɗen ɓe ɗaccino hakke, eɗen ɓe ñaago duwaw gam leydi ndi foof. ɗon kadi calminten mo ganduɗa kanko woni mawɗo leydi ndi, woni président Macky Sall. eɗen mo duwono, eɗen ɗum calmina kanko e dendagal ɓesgu muɗum hoore mum e kadi ɓesgu mum Sénégal foof. Donc en calmani, en juurima. Eyyi Omar, banggue cour mo CEDEAO de haala men hen moɗo andi hewata ko pamɗen hen nde tawno en gona juriste en, kono noon ɓaari leydi ndi ndi ganduɗa ko hen gonɗen, eɗen jeeya e suɓaɓe e suudu sarɗiji, te kala ko woni sarɗi koye ndun ɗon suudu rewata nde dooro tellade windere e leydi ndi. Mboɗo sikki tan waɗi koko ganduɗa ko ɗum ko leydi ndi jeeyani ɗum hoore mum, waɗi ko ganduɗa ko aussi ɗum ko leydi ndi rendi ɗum e leyɗele goɗɗe. En mbawa noon wiide CEDEAO naaɓe ɓe kaalata yiyande mabɓe e leyɗele nde par ce que koko fedde rendinde gotagu Afrique. Kono noon eɗen cikki kam hunde ko ganduɗa koko namna leydi, namna ɓeɓe ganduɗa kamɓe jooɗani toon, par ce que leydi heewi loi fof mo jiiɗa ɗo no ɓendine rewnete ko référendum, woni yimɓeɓe namne directement walla ɓeɓe neeli ɓe namne ɓen noon goji suɓaɓe suudu sarɗiji. Loi mo ganduɗa rewi assemblée, wotama, waɗama promulgué par président de la république. Je pense que CEDEAO wawa ɗum ittude. Donc kadi ko ɗum mataw niɓɓe ɗinde hakkillaji yimɓe ɗi walla ɓen haaloɓe ɗum ni est ce que CEDEAO haali ɗum, beele wonɗo neɗɗo yi kayit mo ganduɗa CEDEAO yaltani ɗum, haali hen ɗum ɗon, par ce que ko heewi hen aussi yimɓe ne mbiya CEDEAO wi taw wona CEDEAO wi noon, par ce que eɗen gandi hande ko wayno Union européenne ala droit wiide loi gonɗo leydi France o wonde wona leydi France kondirta loi muɗum. waɗi koko loi dendaɗo to banggue CEDEAO e loi mo ganduɗa leydi foof ene waɗi autonome, woni justice leydi meɗen, woni kadi assemblée leydi meɗen, woni pouvoir exécutif, woni ko ganduɗa ɗum woni ko président de la république jogui. ɗum mboɗo sikki waɗi koko ganduɗa koko enen jeeyani ɗum koye men caggal nde keɓɗen indépendant koye men, wona CEDEAO wiyata ko ɗum ɗo surtout ko yeehi ha vota assemblée nationale. Donc ko heddi ko noon eɓe mbawi tottirde yiyande mabɓe, ɓe mbiya ko ni min cikki ɓuuri, walla ni min jiiɗi waɗire, walla ɓe kaala hen, mais wona kamɓe mbaɗata dicté quand même loi jaaɗa ha vota assemblée nationale. Te assemblée on ɗon wona assemblée CEDEAO, ko assemblée nationale leydi Sénégal. Donc mboɗo sikki ɗum ɗon ɓennama hankadi. aɗa andi lello fiɗanomo kural wi soggori, nde tawno kural ngal tawi ɗum ko omo dogo. aɗa andi aduna o mbo tolni koye caɗele ɗe ganduɗa ɗe wona e leydi Sénégal tan, ko ɗum caɗele windere ɗe ganduɗa ɓeydiɗe hande. Cause o woni Covid-19 ñawgu ganduɗa ari addi caɗele windere nde. Leyɗele ɓurɗe leydi Sénégal hewde doole nana jogui hande caɗele, ɓuuri en mawnude ni caɗele. Donc ɗum ɗon sa rendedini ɗum, wasde liggade, wasde dañde ɗo dilli, e aussi ɓittede sanga nde ganduɗa aɗa foti yaltude, mbasa yaltude. Te ɗum alano ɗo par ce que état d'urgence wona laamu jooɗo ha ɓooya tan fawa ɗum e dow yimɓe, ala wonko saabi ɗum. wadde ko haaɗi ko makka yahede, haaɗi jama juulede, ko ɗum saabi ɗen ɗon gueɗe. heno waɗi noon ko ganduɗa ko aussi neɗɗo haydande mbeewa so tampi ngatat, te mbeewa andiraka ngatgol. donc noon ɗum tan saabi caɗele ɗe denduɗe wona laamu ngu fawi ɗe yimɓe, ko caɗele ɗe Allah addi yimɓe jaɓiri ɗum Allah kadi laamu ngu ene waɗa hen ko wawi. ko ɗum tan saabi ɓitta o heewi, yimɓe ɓe ngala golle, koɓe gollotono ko seeɗa e famɗude, ɓe natti ɗum dañde. donc koɓe ɓittama, so tawi woni noon hunde ɓitti
a dañi ɗo profitɗa hen pour yaltinde ko woni ko goƴama walla dillorde hen tan a yadat hen minen ko ɗum min on constat min mbaɗi ko ɗum yiya saabu a yinde président caggal nde haali nde ko ɗum o haali ko ɗum kadi o yi te kam woni ɓurɗo jogade information e nder leydi ndi donc ko haali ko aussi o addi hen jaabowol woni ƴewde beele ma ɗum ɗon beele ma safra mais noon ko caɗele windere nde ko caɗele aduna o ko ɗum tan saabi ko kewi ko manifestation ngaji saabu manifestation ngaji ɗi aussi wona 100% e nder leydi ndi département ji kewɗi région ngaji kewɗi mbaɗani manifestation kadi sa ƴeewi manifestation ngaji ɗi wona ko heewi hen ko bonnude bitikaji janani ko wayno Auchan en walla Total en nokkuji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗi ko ñamate e ko yarate e haalis e fusde banque aji donc ɗum heedandirani hay hunde e manifestation woni hollirde binda e pancarte walla kaɓɓa ceekeli boɗeji kolla ko ɗum ɗo mettuma ala jiiɗen ɗo ko agression jiiɗen ɗo ko guyka jiiɗen ɗo ko yimɓe tampuɓe donc ɗum noon en mbaɗat accepté par ce que situation aduna o windori noon ɗum noon koye ɗum safrude ɗum mawɗo leydi ndi woni so Allah jaaɓi non aɗa andi minen noon il faut paama min goni koye parti biyeteɗo alliance pour la république ardimbo ko président Macky Sall min gone groupe biyeteɗo Benno Bokk Yakar ardimbo kadi ko Macky Sall min gone ko wiyete mouvement présidentiel ardi ɗum kadi ko président Macky Sall donc kadi commune Bayfaleɓe Macky Sall so tawi Macky Sall wi haɗi yimɓe dente hay goto woto rendu par ce que ñaw ngu ene yaawi addude raɓodiral to banggue dente o haɗi ɗum o haali kadi coow kaalateноɗo o yiiɗa hay goto haala hen par ce que laawol foti hen yahde waɗa hen ko foti wadde ko minen min ngala droit teggidde ko haali ko wadde so yeehi haw itti mesure aji tongunoɗi yimɓeɓe wadde dente o acciti yimɓeɓe wawde haalde e kala e yiyandeji mabɓe ko ɗum tan saabi min jippi e terrain he min kalda yimɓeɓe min kadi e mesure kesa mo ƴetti o wona tan yinnode haaldude yimɓe ɓol mais aussi wiide yimɓe yoɓe keblu projet ji mabɓe yoɓe keblu aussi dossier ji mabɓe pour ƴewanede golle nde alay saaga min jaa men tonguno min tan ko Macky Sall de wona kulol wona deƴƴude horade andude ko haali wona horade programme wona wawde wasde yaade ala Macky Sall so wi min kaale min kaalat so wi min deƴƴe min deƴƴat saabu komin ko kanko woni khalife général kullo apériste donc ɗum tan saabi ɗum mais aɗa andi kam wona goɗɗum mais kaali tonko yo sukaɓe ndentu bindo projet ji mabɓe joguiɓe diplôme aji yo mbad feere ɓaado ɗo foti waɗede recensement pour recrutement mo ganduɗa o haalimo o yoɓe keblana koye mabɓe yoɓe kebla kadi e formation ngaji e gaw wawde yuɓɓinde projet ji mabɓe pour kalis mbiyaɗo woto en gonen caggal par ce que kalis o ma fecciroye par région ma fecciroye par département mais so tawi a jooɗima a waɗani projet a formaka hen a dillani hen a wawa hebde a nanat inde mamba tan janggo e jaam mbiya mi heɓani donc ɗum woni ko haalateno toon par ce que a wawa haaloyde hunde aussi kewani min kaaloy ɗum konde président Macky Sall haali so président Macky Sall haali hunde min jahat min jottino e ɗum ɓeɓe ganduɗa kamɓe cuuɓi min e belamma mabɓe e yidde mabɓe ko mamɓe min gonani ga ɗum tan saabi ɗum mais wona ko hesɗi aussi koko waɗatno ñande foof heddi tan ko tonguno ko yimɓe woni ñawgu ɓaari ustima noon président teggati ko teguino ko hen usti alay saaga minenne noon min ɓaari miɗen guuri miɗen celli mamin kollu emin ɗo ko Macky Sall kadi ko ɗum wi ɗum yamiri so jangga e jaam kadi so wi min jooɗe ndeƴe tan min jooɗon min ndeƴe minen ko Macky Sall wi ɗum min mbi ko wiyani min mbiyani aɗa andi il faut que pamodiren neɗɗo wawa gollade e conseil départemental tawa président conseil départemental signananimo signature jamirowo ya gollo ɗon ɗum ko goho wadde ko adi foof kam haadema riwede nde wona force kadi police ma gendarmerie dari caggal président conseil départemental o wi ala kulli haal ciññina walla mi lappuma liif ala siññinte tan koye fodde siññinede e ɗaminade oɗo sen nawi ɗum ɗo ma won ko nafi ɗon e ɗaminade kadi so heeɓi ɗon ko nafata mawo naftu hen ko adi foof galle mabɓe so pari ɗon ko liggoto aussi ma naftu département o paama conseil départemental Ranérou wonno koye région de Matam ko acte 3 addi jibini conseil départemental kañum jibini Kanel jibini Ranérou
mais adan min gonno koye région de Matam nde min gone région de Matam région de Matam jogino ko gollotoɓe temedere capanɗe jeegoma e tata ɓe jeeya Raneru nde min gari ɗo kalaten ɗo miɗen jogui 45 gollotoɓe département Raneru ɓe ganduɗa ko CDI mbaɗana e aussi nogas e goo woɗɓe nogas e jeegoma woɗɓe ɓe ganduɗa mbaɗana ko CDD manam contrat ji waɗi ko contrat mo ganduɗa ha jomum yaha retraite waɗi ko contrat mo ganduɗa hitande foof waɗete renouvelé so waɗama renouvelé laabi ɗiɗi jomum waɗane CDI walla noon ceerndon bagaseje so tawi a natti wawde gollodade e muɗum wadde suka debbo o waɗanama contrat ji ɗiɗi ɗi mbaɗa renouvelé o waɗana CDI hankadi o woni gollotoɗo toon kono conseil départemental nawi ɗum préfecture comme no nawrata to neɗɗo to santé walla nawa ɗum to gueɗe goɗɗe environnement walla gueɗe mbaɗe noon donc caggal ɗum noon ɓaari kañum waɗi kayit wima ko to golloytoɗa so addanima kayit o wima kadi mi ittima ɗo gollotonɗa ɗo jiɗmi ya gollonoyomi ko sengo goya paamon neɗɗo o ko gollotonoɗo préfecture o totta kayit o wiya ya golloyo collège mo Connok fof koye département Raneru donc o heeɓi kayit o jooɗi kono wona balɗe sappo o jaɓani golloyde o totta lettere biyeteɗo demande d' explication haal holko takma yaade o jaɓani jabade o wi ko kanko conseil départemental gollinanimo ɗon nawanimo toon président o gollinanimo nawanimo toon donc noon ko ɗum woni ko haalimo e audio ji mum ene joga partout donc nde demande d' explication o yawti o totta ko wiyete mise en demeure donc ɗum timmi o jaɓani ƴettude golle mum ha woni lewru fawndu ɗum noon wonko laawol ngol wi hen an ɗo gollotoɗa ɗo sa gollani ma wiɓe komi pawguɗo walla ko congé walla ko ɗum ɗo an aɗa andi ka gollotoɗo e structure mo ganduɗa wonko waɗɗima gollude toon so lewru ma yi wonko ɓe joganima caggal noon o yahani o jaɓani ƴettoyde service ɗum woni o waɗa licenciement donc ɗum ko min signino o waɗa licenciement ko ciññinmi ko koye dow lawol par ce que koye dow droit sa liggotono a wiyama ya liggoya natti ligga tan a riwete ɗum ala secret ni koɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeegoma capanɗe nayɓe e jogui ko CDI so goto riwama hen yoɓe ƴeew hoko waɗi aɗa andi on ɗon débat komi baɗɗo mbo kolo mais an ka musidɗo aɗa andi waɗi ko ɓe ganduɗa fotɓe haalde mataw ko miiji e ɓe ganduɗa soɓe miijima wotoɓe kaali yoɓe deƴƴu haɗa andi ko woni das fananal ko firti das fananal woni belna ballina e ko welnate laɓi jaasi jambere mais kewɗen ɗum hutorade ko carte donc enen to men to mofte cabbi mon mofte jaasiji mon mofte petelaji mon meeɗa bonde Fouta meeɗa bonde Ferlo meeɗa bonde Jolof so tawi noon neɗɗo ene yiiɗi bonnude konngol ngol ɗum haɗimi hen jaabade ala ɗo mbimi pullo yo imma ala ɗo mbimi cappata yo imma jahnomi toon koye inde parti mboɗo jogui droit wiide mofte jaasiji mon mofte bedi mon mofte petelaji mon so yonti dokkon Macky Sall ni foti so neɗɗo tourni noon watti ɗum no firtori ɗum no welira e ɗemɗe goɗɗe wona ɗum kalmi aussi wona par ce que mi yawti ɗon mboɗo jogui sehilaɓe Jolfu mboɗo jogui sehilaɓe Sapoto mboɗo jogui sehilaɓe Jaaguji mboɗo jogui mi ɓenni on ɗon domaine mi wona an aɗa andi en liggodima e pelle pulagu mi wona neɗɗo mo ganduɗa mboɗo haala won gueɗe mais noon ɓaari hene heewi haala goto fof no haalda no welira mi acca ɓe kaala haɓe tampa aɗa andi haala kam leɗɗal anon mbiyata leɗɗal monda leggal minen ko leɗɗal min mbiyata ɓooyde mumen ndiyam wattata ɗum norwo donc no welma fof mbiya ko ni o haaldi no welma kono noon ko saabi ɗum ko neɗɗo wiyata ko das fananal tan saabi mofte jaasiji mon walla mofte bedi mon walla mofte petelaji mon mais en jeehi élection Raneru laabi ɗiɗi député eɗen gaño sawru yaltani jaasi yaltani fetel yaltani en jeehi élection local sawru yaltani jaasi yaltani mais ko carte ɗe lomtiɗen ɗon gueɗe kanje tan min guinnirta ɗum sa yiiɗi ɗum bonnu noon no welma fof mais kamɓe ɓe mbiya das fananal hay goto haalani eɓe kaala ko ɓuuri ɗum bonde hay goto waɗani ɗum débat hay goto waɗani ɗum revue de presse je pense que manque ɗen mataw ko dañde chroniqueur en wana moon
aussi anda neɗɗo darato ƴatto président de la république donc ƴatto khalifa diine hay goto haalata hen ya ha addan mouhammed sallllahu alayhi wa sallam e débat muɗum mais hay goto haalata hen wataw ko enen goni wiyaɓe ɓe woto en kaal woto en lay en kala ko layɗen ko bone woto en lay yen mofta tan ɗum noon wawa gasde kala ko woni miije men e leydi ndi en kaalat en kalta noon yo bon walla yo mettu neɗɗo ala kaalaten ko yiyande men e yiide men kulɓingol aussi ittata ene ɗum Macky Sall waɗa oɗo manda ka manda mum gadana wona manda mum ɗiɗaɓa saka omo ƴewane tataɓa o woni premier mum mandamba 5 ans minen Macky Sall jeeya minen min jiiɗi ko Macky Sall wona candidat 2024 pour manda mum ɗiɗaɓa so salima noon min Macky o wiya min ndewe Oumar Doro Couma walla ndewe Samba walla Demba kono wona goɗɗo kam wiyata min tan force ɗum ɗo wonata kadi ɗum ko gueɗal conseil constitutionnel wadde validé candidat walla invalidé donc ɗum ko conseil constitutionnel ɗum waɗɗi kono wona jooɗade télé tan Macky Sall wonata Macky Sall o woni mandat mum gaddanamo 5 ans so waɗi hen goɗɗo mo duuɓi joyi wona 2 mandat ko ɗum o wino neɗɗo wawa wadde pili de 2 mandat ko ɓuuri mandat ji ɗiɗi ɗum ene laaɓi somo yiɗi noon e conseil constitutionnel waɗi ɗum validé min jippoto e terrain min mbaɗa campagne kala ko ɗum namni e campagne mamin mbaɗ pour o wona te ko carte ɗe tan noon ay carte ɗen tan ceernata yimɓeɓe ko heddi ko fof ko coow mami waɗoy ni mami duppoy kaari mami hel galle kaari mami hel oto kaari ɗum ko haalta piyanɗe gaɓɓuli tan yimɓe ne gandodiri yimɓe koddi yimɓe gondi yimɓe ne jiyodira ñande fof ene gandaɗo koɗi donc noon si yonti nomin mbanno ni par ce que président Macky Sall nde Ablaye Wade waɗa candidature mum waɗa validé o waɗani ñaktude o wi min ko jehen mbaɗa en campagne ɗum addanimo yaadede deuxiéme tour wadde jangga e jaam so candidature mum waɗama validé et puis wona 3e mandat que deuxiéme mum candidature so waɗi woni candidat min jaadate mum te minen kadi ko ɗum min jiiɗi en tout cas min Aliou Dembourou Macky Sall woni candidat am 2024 ko ɗum liggotomi jamma e ñalawma mi liggaki goɗɗum e lelɗiɗi aɗa andi wontodi paano peut être waɗi hen ɗi jottaki toɗi paano ɗi ko maayi kam ko laawol wi ko hen ene wawi waɗat tan ko foti wadde ko mais normalement ko fonno wonde ko hen lelli ɗi ɗo ponno yaade to jeehi toon nawtama toon jottoyima toon toɗi ittanokiɗi nawe cengɗe goɗɗe beele ɗi mbawa toon wurde donc enenne mbi en tant que président conseil départemental c'est en tinani en gandano yaari tan en kaalat se jeehi ha en gandinama rewtinama laawol en gandino yaari kadi en jaadat hen ko ɗum tan wonno jarama ay Oumar Doro Allah waɗen okka en juulen e jaam taweɗen kadi korkoji kewɗi taw eɗen ɓeydi en ustaki waɗana en jaam e leydi ndi waɗana en sutura waɗana en ɓuural kala ko ganduɗa ko caɗele yo Allah nawdu ɗum e ko ɓenni ko ittana en oɗo ñaw mo ganduɗa ene tampini windere nde foof beele eɗen continue golle meɗen taw goto foof aussi so golli ene yiya hen hoore muɗum